bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi pulaar wi ko wadde gueɗe nayyi weeɓani wadde ko wino ñamde ko remno eggude ɗo honno ancude ko yinno yewtere men wiitede holmbo woni an en dañi kadi ni hitande kono ko adi eɗen naato e golle men hannde en jettat ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe men e galle he tuggude baba Abou Samba Diop ha yetti omo ganduɗa ko Samba Diop Ndey Fatou Mati Thiat woni Signe Mansour walluɓe en jaggaranɓe en guila e fuɗɗode ɓurnode sattude ha mbawɗen wadde émission ɗo kono mbiten ko 30 mars 2019 30 mars 2020 woni tongode men capannayyi e jeenayyi taw noon kadi ni eɗen bismino debbo e nder rewɓe debbo mo ganduɗa ina sattuno kono noon kañum famdi holko woni télé kañum famdi holko woni radio o wawi en notade saabu tongode men adidi émission mo gadiɗen wadde ko kanko woni mo baddunoɗen ndeɗon yewtere woni Haby Sidy Ba debbo mbo beelel kelle e guirloje ko on kadi bismiɗen ɗum ɗo saabi kadi eɗen bismi ɗum ɗo ko eɗen gandi eɗen e joljole ɗe ganduɗa ko rafi mo ganduɗa ko ɓurɗo annude hande e nder oɗo aduna rafi mo ganduɗa nana wiye safaro mum no woodi nana wiye safaro mum wodani ha kuule tengtuɗi ƴettama hen e aduna o foof en batta noon haade men woɗɗoyde totten mbo salmodira yeeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV assalamu aleykum. Waleykum salam Ba Mody min salminima mi juurimama en calmini kadi yeeɓoɓe e ayawo habrirde Pindi TV min ƴetta calminale ɗi kadi min pawɗumi junngo mawɗo galle o hono beedi meɗen Abou Diop e dendagal yeeɓoɓe télé o foof on calminama goto foof inde mum e yettode mum ko noon mbeɗa andi yewtere nde ko beelamma hannde eɗen mbawi wadde ko manditare émission Holi An kono noon no waɗi sababuji ɗi ganduɗa kam ma en gara hen. Effectivement sen kaali tubankore mbiyen anniversaire mataw 30 mars 2019 30 mars 2020 waɗi hitande ganduɗa émission holmbo woni an Pindi TV waɗi ɗum animé ko Ba Mody Ba gorko mbo d'école tareji mo ganduɗa kadi ko suko dariɗo kadi daraniɗo leñol ngol wonani kam weltare e min wonde première personne neɗɗo gadiɗo wadde invité e Pindi TV ñande émission o waɗate ko min woni hen Allah waɗi en kadi je pense kadi nde anniversaire o arti kadi ko min woni kadi première personne à ma connaissance kadi artude ɗo hande kadi haaldude bandiraɓe ɓe ɗum ɗon ko beelamma no feewi hande o donc Ba Mody mi wima joyeux anniversaire. Merci beaucoup ɗum noon en paami kadi no wiiri ni ko debbo mo ganduɗa ko newiɗo saabu so wonano ko hawri ko programme o watte ko ɗo yaaji eɗen mbawi wiide ne wawi wonde grand théâtre walla wona Sorano ko toon anniyino waɗede kadi embo fellitani ɗum ko ɗum saabi kadi ni kalnen aduna waaɓina mabɓe eɗen cohliɓe kono joni o eɗen gondi e boros mo ganduɗa ko ɓurɗo bonde biyeteɗo coronavirus walla covid 19 hande oɗo saaha yimɓeɓe mbaɗino ko wiyete ko mbaɗi ko woni nden koko ganduɗa ko yimɓeɓe jaltata kono eɗen teski caggal ɗeɗo eɓɓoje refo ko ari ko naati leydi ndi eɓɓoje ƴettade ɗe en jii foof way kono ñande fof kawuji ne ina jiiye ñande fof ina yiye feeñi ga feeñi to en jii hen guure mbaɗen Thiès Ziguinchor Ndar ha Ndiarème ha Fatick ha hande Vélingara. Et effectivement depuis un mois mataw leydi men kañum ne ene heeɓi rafi biteɗo coronavirus eɗen ñaagui jomiraɗo subahana taala wonde dandata men aussi en keeɓi hen mais aussi eɗen mbawi wide la situation elle est maîtrisable ko mawɗum en gondi hen kono kadi mawɗo leydi o e ministre de la santé o e population o foof nana jaggi hen par ce que aussi ko wiya ko eɓene mbaɗa ɗum respecté moi je pense que kawuji mbaɗuji chaque jour ɗi ce sont des cas ganduɗa c'est normal pourquoi c'est normal won wiyama fodde 1000 et quelque koko waɗano confiné c'est à dire koko mbaɗano quarantaine koko jagguno galleji mumen ɓen ene miijono adduɓe ɓe rafi o memodirino e mum walla gondi contact e mumen ko ɓen ɗon jagga min mbeɗa jaggi tan e nder ɓen chaque jour eɗen poti wawde dañde des cas positif e nder ɓen maintenant
hande walla janngo mata waɗata 2 semaines ko frontiére uji ɗi udda ko normalement ɗo e janngo ɓaawo janngo en poti nattunande un cas importé par ce que mawɗo leydi o ƴettina heen jeegoji mawɗi uddi frontiére o to laaɗe to terrestre to maritime to fof dow e less e fof o uddi normalement ɗo e ɓaawo janngo en poti nattude nande des cas importé poɗɗen wattu tan nande ko des cas contact woni ɓe jokkodirɗo kadi ko heureusement ko doctoreɓe ɓe kamɓe spécialiste uji ɗi par ce que minen min gona des spécialistes mais ɓe mbi ɓuuri hen hulɓinade ko cas contact communautaire o cas communautaire o woni mo ganduɗa jomum no wondi hen a anda to rewi a anda to ummi ɗum kam c'est une bombe vraiment mais Allah walli men kam ene ustiro seeɗa seeɗa hanke o kadi en nani kadi won kawuji kesi peñƴi de côté Vélingara ɗum ɗon foof kadi no woodi mais bon j'ai appris que ko mi nani hen ko cas importé cas importé aussi kadi ñaagoɗen Allah kadi tambiɓe golle ɗe kadi mbaɗa maîtriser la situation par ce que cas importé o hanki walla janngo walla ɓaawo janngo waɗata 2 semaines on ɗon elle ɓe mbi ko importé wonɗo ummino ha natiri Vélingara heddi noon peut être le comité santé walla comité riposte départemental o ene waɗa maîtriser situation donc koko ñaagade tan vraiment no yimɓe ɓe ɓeydata deccude par ce que deccugol ngol wona yimɓe ɓe ne kaɗa liberté mumen wona yimɓe ɓe ne kaɗa yaade haajuji mumen c'est juste pour que ministre de la santé wawa wadde maîtriser kañum e équipe muɗum ɓe mbaɗa maîtriser rafi o par ce que rafi o enen jii leyɗele goɗɗe ɗe no yimɓe ɓe mayirta hen ɓurɓe men doole et tout ça aɗa andi yimɓe ɗe heewide ñandet parfois ko Afrique dañatno probléme leyɗele ɗe ngala men en apport mais cette fois ci kamɓe hoore maɓɓe dañi probléme donc eɗen ñaagani decceten par ce que rafi o ko goɗɗo eɗen gandi omo woodi par ce que eɗen jeeyi omo waɗa dégâts donc enen alhamdoulillahi min mbiyatmi ko alhamdoulillahi par ce que eɗen gondi hen ga mais pour l'instant la situation elle est gérable mais wona faladema to batti ko nden ko mbaɗa ko couvre-feu mbaɗa ɗo o way kono yimɓe mbiyatno so waɗama comme no Sine waɗno ni haaɓe ceeri hen way kono yimɓe ne jogui no jorto so waɗama ma darta kono way kono ne waɗa nde way kono ne jagni seeɗa mbala systéme o fotani changé de no waɗirani comme wiyede nde 20 heures ha 6 heures walla 6 heures ha 20 heures woni waktuji jeegom subaka ha waktuji jeetati jamma en fait mande couvre-feu mbeɗa wawi wiide tagui kadi aussi affaire ustade par ce que ne wawi so waɗano ko ma ɓurɗo so frontiére uddanoko mine wawi ɓurɗo 20 heures ha 6 heures du matin par ce que eɗen teski enen surtout e nder guure teeruɗe ko 20 heures Dakar naaɓe walla bon guure teeruɗe yimɓeɓe jahata ko jamma yimɓeɓe jahata ko dans les restos yimɓeɓe jahata ko dans des boîtes donc eɗen mbawi wiide joguima impact positif ɗo noon positif wonata corona ko impact neɗɗo moƴƴo par ce que so uddanoko ene wawi ɓurɗo heddi noon yimɓeɓe gowani ɗum par ce que j'ai appris que 88 ɗum wayri wadde hewɓe cuwano jibinede jomum en gowi ko yaade et puis probléme o fof kadi ko secteur informel o woni finoɓe ne dawaɓe jeeyoy ha jippo gotto ha jippo kirto ɗum ɗon dañi probléme seeɗa côté transport o ustima ce sont des contraintes mais aussi ko contrainte uji ganduɗa kadi yimɓeɓe yo mbaɗ feere tan muña ɗum muña e nder balɗe daɓɓe walla e nder lewru affaire o wawa fawtade men par ce que aussi sen ndewi belamma meɗen eɗen mbiya min haabi sidi komi jeeho komi jeeyowu mi wondaka mbeɗa liranane ɗum ɗo goto heddade galle ma ɓuuri heddade hôpital donc ina muusi c'est pas évident woni ɗo tan ko finoɓe dawa kirto walla mbaɗa dan doole mumen kono noon kadi ko yo jomumen muñ tan gartir hakkillaji mumen e nder balɗe daɓɓe ɗe mamiɗo sikki couvre feu o ene jogui hen impact positif nafi no fewi nafi no fewi kono wonɓe ganduɗa hayso ɓe paami nafi kono ɓe mbi sak so ala darata ko yimɓe men famorɓe doole ɓe ganduɗa ko ma dawa daña temed ɗiɗi garta mbaɗa dépasse kono ɓenne mbi ɗum ene ɗeesi musde joomu en en teskinoma mawɗo leydi o won ko heewi ko yaltini gam wallude yimɓeɓe kono ha joni way kono suwa sarede e leydi ndi ni effectivement mi wimanane ma mus parce que ɗo 70% walla 90% de notre économie que secteur informel woni awoɓe ɓe remoɓe aynaɓe ɓe et tout ça finoɓe ene dawa ene garta ene jeeya ko ɓen ɗon jogui ɗum ɗon no muusi mais aussi président mawɗo leydi o nde wine omo waɗa mobiliser les milliards min nanino o wi omo waɗa 50 milliards e alimentation elle sah o ɓeydi woni guuraka e guuraka o ɓeydi ni elle jeune mi yejjiti no foti milliard uji kono wonko ɓeydi hen hanki min jeeɓi Mansour Faye
ministre jogiiɗo ɗen geɗe e haala makko o wi kamɓe ɓe mbaɗi hannde à partir de 15 heures maɓe mbaɗ les bons de commande kala fournisseur ma heɓ ko foti ko sodde omo wonduno e ministre du commerce ɓe totti min assurance ko cohluɗen koye leydi ndi nanɗo e sénégal kadi ɗum ɗon ko yettere allah en jiggoyaki ɗum ɗon e wiide makko noon hannde maɓe keɓ bon de commande au plus tard à partir de ɗo ko so heewi wona jonte ɗiɗi yimɓe ɓe mbawa tottede ko poti ko ɗum ɗon noon kadi woni namde kewɗe par ce que hanki mbaɗa yeeɓa émission o yayi beaucoup de questions yimɓe ne namno ko heewi waɗi kono foti tottirede tigi hanki e haala makko o wi par exemple so ari o wi kala commune gonɗe sénégal ko ma totte ala samba ala demba ala hajjale externe ala ya une aucune tolérance politique ko ɓiɓɓe leydi ndi ko ɓiɓɓe sénégal neɓe la preuve ane ko o jiiña nder mawɗo leydi ndi waɗi recevoir l'opposition waɗi recevoir les forces vives de la nation ɗum ɗon c'est à féliciter c'est à saluer parce que kamɓe opposition aussi ɓe gandani au delà de la politique hande o kadi yimɓe ɓe waɗi ɗumen unir ko notre cher pays ko sénégal tan rendini en e wiide makko so ɗum ari fawate koye junngo maire uji so fawama e junngo maire uji ɗi nodda des relais communautaire délégué de quartier en chef de village en yimɓe ne gandi yeru min hannde gueɗe village dans ma commune walla dans mon village beylel kelle so hunde nde ari normalement ene waɗi tan wonɓe toon yimɓe ne gandi famille aji poɗɗi ɗum heɓde par ce que rappelons aussi que état o wawa ƴettude tout le monde on est 16 millions wawa wonde par ce que hay france waɗi ko confinement mais c'est pas une prise en charge totale e ko arata ko noon cikkumi e no haaldiri ni kanko ministre o so waɗirama no foti waɗirede ni ene foti heɓɓitade yimɓe ɓe ha oɗo crise ɓendana meɗen beela hannde noon kadi ni eɗen dutto seeɗa crise o no wayni eɗen jorti enen yowtinoyde e leyɗele mbaɗe no france en confinement on jirɗen ni kadi beela ɓeɗon so tawi dañi caɗele hannde enen beela alen en dañata caɗele si caɗele kam crise o aɗan mima crise o ko mondial mondial noon ɓayde koye monde gonɗon ma mémoire meɗen kono heureusement aussi on a anticipé par ce que min kam keɗoromi tan kadi koye haalullaji maɓɓe kanko mawɗo leydi o kanko ministre commerce o kanko ministre mansour faye e haala maɓɓe je crois que pour l'instant marché o no waɗi un stock disponible d'ici 3 mois e haala maɓɓe kadi allah walli men joni sénégal ene waɗa ko wiyete ko consommé local eɗen ñaama ko ndematen ko eɗen ñaama voilà quoi won hen yeru baɓe ne haaɓi sidi ba min kam mi natti andu nimara parfumé ne woodi donc ɗum ɗon kadi ko effort yimɓe ɓe duttima kadi e pour ɗum noon je pense que ene waɗi société ji wayno sodagri walla sayet ko kamɓe ndemata guura men ka kamɓe ndemata maaro je pense que gouvernement o ƴetti des mesures pour ɓe mbawa remde maaro guila joni pour heɓɓitoyade population ma dañde des conséquences dañat par ce que depuis 1 mois presque yimɓe ɓe liggaki leydi ndi yahani hay nokku entreprise uji ɗi won jooɗiɓe galleji mumen yaade so société nana mbaɗa menacé ɓe nana mi joɓa emin joɓata ɗon kadi mi artat seeɗa en tant que syndicaliste par ce que pour l'instant en tolnaki ɗo wiyete jooɗiɓe ɓe hoto joɓe koɓe fotɓe yoɓede par ce que ko société o wiɓe yoɓe jooɗo e galleji mabɓe donc koɓe fotɓe yoɗede sen tolnima noon en ñagaki ɗum allah ɗo wiyeteɗo confinement total ɗon ala ko ɓe mbawi hen yimɓe ɓe jooɗima ɗon kadi ene waɗi kadi ko wiyete ko 70% de ton salaire ko ɗum joɓeteɗa mais pour l'instant en tolnaki ɗon kala ustude employé ji muɗum walla waɗi télétravail à la maison koko foti yobde employé ji ɗi ɗum kam en cuwa ɗon yettade voilà mi hande oɗo saaha noon ɗum ko goƴa mawɗo par ce que ɓe hen mbiyata minen min natti liggade min jeehi dartinama kono min ko wonko jaakimi hen tan to batte min ko yaltata ko cikkanmi ko dawriyankoɓe ɓe mbaɗi hen fodde mumen enen to banggue men yimɓe ɓe ganduɗa ko yontaɓe fuutankoɓe hande seɗen ƴetta baɗanma ko hen jeyɗa darde nde jomum en daari wa ma mbeɗa sikki hande o ko mbimami ko nan ɓiɗɗo leydi ndi foof no daari darde mo foti darade goto foof no rutti commune mum goto foof no rutti département mum yeru nde ɗum fuɗɗi nde président conseil départemental Diamamoudou ko kañum adi yaade Fouta nawi toon ko ganduɗa pour heɓɓitade so ari ken ñagaki Allah ko yimɓe ɓe hôpital Djoum district sanitaire Podor district sanitaire Pété en ji matériel mbo nawi o une valeur de 12 millions et quelques e ɗum ɗon ko inde conseil départemental e inde ministre uji men ɗi joguiɗen ɗi e inde de bonne volonté
maire uji ɗi kadi goto fof ruttima commune muɗum waɗi ko foti wadde ko sari ɗum e poste santé ji ɗi sari ɗum e case de santé ɗum ɗon ko pour heɓɓade wiide affaire o so ari ken ñagaki ko yon mbaw c'est à dire ɓe mbaɗi koɓe poti wadde pour l'instant ils ont fait la plupart hande par exemple kalammi kadi koɗo jeeyami ɗo département Podor commune aji kewɗi min jii kam presque plus de la moitié walla 70% kam yiyama e réseaux sociaux ji yiyama e télé ji ɗi jippima e commune aji mumen mbaɗi sensibilisé nawi ko poti nawde ko dans les communes récemment aussi nos deux ministres Ablaye Daoud et Cheikh Oumar Anne won ballal kadi to banggue nguura jippini e département o ɗum ɗon aussi c'est à saluer heddi ko fecce no foti ni feccirde yaara no foti ni yaade ɗum ɗon kadi ma won un apport kadi ma wallu population o seeɗa je crois que solidarité on ɗon peccugol ngol tan ko toon yimɓeɓe kulata no jogori feccireede ni beela kam eɗen jogui hen tamborde ɗe ganduɗa hay goto wiyata ɗawama e aɗan mi wima nane comme no ministre Mansour wiruno ni so ari nawate koye commune aji effectivement ɗum ɗo aussi so ari je pense que nawate koye commune maire o ene jogui des villages wonande commune aji rural ɗi d'autres communes de ville ɗi kadi ene jogui délégué de quartier walla chef de quartier quelle que soit l'appellation ɓen kadi ene jogui des relais communautaires normalement pour min peccugol fotani hande wadde problème parce que c'est pas une affaire de politique c'est une affaire de la population ko neɗɗo o hande marde tali Habiba APR so neɗɗo opposition yani hen ene koddi c'est la même chose donc ɗum ɗon je pense que peccugol ngol fotani addude probléme enen so ɓe balli men haɗatano yimɓeɓe wadde débrouiller ɓe balli men kadi eɓe jarama e hen je pense que peccugol ngol avec les maires avec les chefs de village les relais communautaires les chefs de délégué quartier fotani dañde probléme à mon avis ko refti ko hen yimɓeɓe nana goyto e kala saaha wiide mataw lebbi ɗiɗo garoji kala ko fewte yoɓannoɓe luwas e ko wayno ndiyam en courant en potani yobde ɗum an so tawi ko yiyande ma an bon aɗanni pour l'instant en jottaki ɗon wax dëgg yalla gonga ni mbe je sais que mi wonani conseil des ministres mais mbeɗa andi mawɗo leydi o en acci hen hakkille mum to banggue luwas to banggue jobdi ndi eɓe poti hen yewtude par ce que en mbinani crise o wona ni no seɓori c'est dans les 2-3 mois à venir ko ɗon woni probléme o mbeɗa sikki mawɗo leydi o ɓayde nana dari ne waɗi un comité de riposte national ɗum kam ko ɗon fuɗɗori ɓayde kanko gardiɗo o mbeɗa sikki ɗum ɗon foof maw aroy hen par ce que aussi wiyete woto jooɓe luwas peut être y a des modalités maɓe gar hen pour l'instant ko jojji ko ñamdu ndu e hertu ndu sen jeehi noon ha en jottima ɗon min kam mbeɗa jaggi tan mawɗo leydi o ma micco hen heddi noon wona kam arde wiide effacé on joɓata luwas walla ni mataw ne jogui des modalités wiye nduɗo mois hoto jooɓe walla mbaɗe ɗum par moratoire kamɓe gandi dal je pense que kala ko foti wonde un truc social gouvernement o ene micco hen e miijam gouvernement o ene micco hen en duttoto caggal seeɗa refi o no wayni fof jogonomo jorto neɗɗo mo ganduɗa ko jiiɗo aduna 1950 o woni professeur Didier Raoul wino yaltunode mo jaltal wiide o yiiti lekki cafroki haɗum waɗi ɗo haala hewɓe jogui kulhuli kono onon to banggue mon onon beela oɗon jogui hen hoolare ko wino ko saabu ko wino ko safrata ɗum mbawɗen wiide ɗemgal men ko nuwakini beela onon oɗon ɓerɗe mon no deeƴi e ɗum en fait ɓerɗe amen aɗa mi wimanani hunde fof no jogui domaine mum il y a des spécialistes eɗen jogui ɓe ganduɗa ko wittoɓe mbaɗo no professeur Seydi hanki tan mi heeɗimomo o wi ɓeɗo sa teskima ɗiɗo temps uji selloɓe ɓe par exemple hande je crois que 10 hanki mataw ko 11 walla 13 c'est à dire o wi e itu e kutorogol nowakini no o teskima yimɓeɓe ɓuuri yawde sellude te ɓe mbi kadi c'est pas une recherche mo ganduɗa scientifique wona recherche tan puusaɗo mais c'est une phase test koɓe testi ko e malade uji ɗi ene hokkiɓe seeɗa résultat kadi o wi hande so neɗɗo wondi hen wona ɓe ƴetta tan eɓe mbaɗa e ma ala ɓe namdoto ko avis ma par ce que eɓe joguino jorto ene waɗa conséquence mais o wi hanki kadi pour l'instant ɓe jiyani hen des effets secondaires o wi koɓe puɗɗi ko safrude ɓe teskima ko hen malade uji ɗi ɓuuri yawde sellude kadi ɓe pour l'instant ɓe jiyani hen des effets secondaires donc koolaɗen ɓe ko kamɓe gone médecine ko kamɓe janggi kamɓe goni spécialiste
ɗum ɗon mbeɗa sikki ko y a pas de souci par rapport à ça parce que DJ Raoul aussi hande ko haalno ko coowo heewi ils ont commencé à voir le résultat ainsi que notre pays. hande so tawi hojomaji men ɗi ɗe goɗɗoyi aɗa jogui waaju mo pewnata e Sénégal en mbiyata tan Fouta tan ni par ce que en jii jolo jolo o ni wonko waɗani ene yimɓeɓe ɓe mbawa sertude koɓe ɓittodiroɓe koɓe yardoɓe atayuji koɓe yardoɓe kafeji holko mbawɗa hen wiide bandiraɓe mbawmi wiide tan ko bandiraɓe ɓiɓɓe leydi ndi ɓiɓɓe Sénégal yo ndento eɓena ndenti ga mais yoɓe ɓuur rentade par ce que mi wino sen ndentima wonata ko phase tan dabɓo wonanta meɗen yoɓe ndento ñookodiral ngal salminago kam hande je pense que yimɓeɓe usti ɗum ɓayde wiyama hayso neɗɗo jooɗima yo won distance 1 métre yo ɓuur teddinde kadi hande sabunde ɓuuri webde sah e gel par ce que gel o bouteille o ko 2000 francs alors que sabunde ko 150 walla 300 mbaɗa ɗum e damal galle ma mbaɗa hen ndiyam par ce que enen halpularen kam en jii hayso neɗɗo ñawi guite ƴettata ko sabunde hestere culmoroɗa non c'est vrai et min ce sont des choses ganduɗa min mi waɗat ɗum testé récemment ɓiyam ñawino guite ƴettumi sabunde 2 jours mi windanima ordonnance te par ce que il faut ça tant que daña lekki ke deƴata mais sabunde nde lawƴira ɗum firti ko sabunde nden itta microbe yimɓeɓe cooɗo teddina laaɓal et puis aussi je pense que kadi wonko heewi no change banggue jikkuji meɗen par ce que en jii hande oɗo affaire ya won solidarité garɗo e nder leydi ndi hande yimɓeɓe no jurmodiri kadi kala neɗɗo bawɗo ceeɓiɗo goɗɗo o yo wallu ɗum kamɓe joom joguiɓe ɓe Allah hokki ɗumen seeɗa seɓodirɓe woɓɓe ɓe yoɓe mbaɗ feere ɓe jogo solidarité aussi yimɓeɓe ɗum ɗo kadi ma tag yimɓeɓe kadi ɓeydade finde woni banggue jikkuji ɗi yimɓeɓe les sénégalais enen jogui won hen ɓe potmi wiide un peu des esprits individualistes hooram o appartement am gallam goto foof e hoore mum tawa aɗa woppi jiknaɓe ma walla aɗa woppi famille ma ena ma e heege ɗum ɗon kadi il faut que les gens fassent retour aux valeurs garta e jikkuji ɗi laɓɓina ɓerɗe ɗe jogo solidarité envers la société ɗum ɗon kadi ene moƴƴi hen hande o vraiment kamɓe ɗe yaaha e ɗum ɗoji ɗi terrain o mais j'ai vu que les gens nana puɗɗo dognude esprit de solidarité yurmede jippima e meɗen yoɓe continue noon yimɓeɓe continue ñagade sernaɓe men kadi continue ñagade kadi beela Allah ne waɗa jaam e nder leydi meɗen kono waaɓe en Abdoul Samba en Amadou Diallo en mbo hoore mum muusi walla koyngal mum muusi koɓe jalluɓe goto fof watti hulde yaade yaade hôpital ƴeewoyde hoore mum maale beenode ɗe so gaari goto fof so junggo muusi walla hoore tan wiyata ko ari onno ko jalluɓe non en fait ɗum kam fotani hadde yimɓeɓe yaade hôpital par ce que aussi malade uji biyeteɗi ne gonde corona ɓe e malade uji spécial e woɓɓe ɓe jiida yeru hôpital jum joni y a des espaces mbaɗaɗe aménagé wiye au cas où so ɗum ari ko toon wonata donc ina serti ɗum kadi hoto hadde neɗɗo yaade hôpital hoto hadde neɗɗo safroyade hoto wadde c'est à dire yaadu ndu haɗa tan ko yaadu mbo urgane yaadu mbo wona urgence wona mbo jojjani wona ɗum ko mais saɗa jogui haaju jojjuɗo quand même e ñalawma o de 6 heures du matin à 20 heures aɗa wawi yaade ndentoɗa mbaɗa respecté ko mbiɗa ko ha garta sa arte galle ma coɗoɗa juuɗe ma pourquoi pas ɓoroɗa comci ɗi sah ɗi ɓornunoɗa pawa ɗum côté respecta ɗin ɗon ɗum ɗoji santé mo mesure uji de prévention mo mbiyeɗa ɗe dentorɗe ɗi ɗum noon wonani min beelamma no feewi kadi min beltima saabu yewtere nde ko yimɓeɓe namnino onon mbino suko debbo dewnoɗo ɗo eɗen jinno wadde yewtere wonde kono noon ɗum ɗo ne hawri koye joljole mbi o yo artu e Pindi TV ɗum noon Allah jarama joni o jahaten koye ko ɓurma welde eɗo ɓurɗa yidde Fouta e Dakar hol hen ko ɓuranma e Fouta e Dakar aɗa andi neɗɗo kam to jibinaɗa to mbotuma data leydi muɗa ala ko ɓurma ɗum welde min hande ɓuurimi welde foof ko beelel kelle tigi ɗon wutti mawɗo walla wutti tokoso en fait wutte mawɗo tokoso effectivement wutte mawɗo no yooɗi kañum woni cosaan men kañum ganduɗen seulement tan parfois no waɗi un peu encombrant par rapport e golle yeru saɗa dawa ɗo joni sa fiiɗo grand boubou ma so tawi ala auto jolata koye karo walla jolata koye taxi o mais kam wutte mawɗo ala ko ɓuri ɗum yodde ala ko ɓuri ɗum timmude mataw tagata men ɓornade goɗɗum ɗum tan que c'est juste pour ɓeydoɗen wonde à l'aise laccire kosam walla laccire haako laccire kosam
hokkire kosam Messi walla Cristiano Ronaldo hol hen gonɗo oɗo ma Sadio Mané Sadio Mané Modou Lo walla Balla Gaye harañ Lo film walla théâtre min de film ɓuri kam saɓorde théâtre uji ɗi radio walla télé radio mi heewani télé par ce que aɗa anndi télé il faut jogoɗa jot joɗoɗa aɗa yeeɓa par contre radio noon avec ton portable aɗa wawi yebde dal ɗum noon Allah jarama konngol ma mbayni ko o mbayni ko tan bamour ne mbimi ni e début o Allah jarama anne aussi e rewde miɗo hannde kadi anniversaire émission holmbo woni an mo ngannduɗaa émission jeeɓaaɗo machallah heewi ko noddata kam ene wiya émission waɗi fayida les gens commentent anne aussi comme no mbimi ni darne ma e leñol ngol en calmini ɓiɓɓe leydi ndi ɓiɓɓe fulɓe ɓe ko noon calminirten aussi denndaangal keɗotoɗo meɗen famille am fof mbeɗa salmina moɗon mi wawa ɗo arde aussi noon mi salminani les amazones du département de Podor ɓen kam ko mention spéciale mbeɗa salmina aussi le questeur de l'assemblée mon frère Daouda Dia e dendagal jeeɓowo ayaw habrirde Pindi TV fof mi salmanima jamamudo heewide sa limi tan a yejjitat kanko wiyata sa limi jumat ko sa limi yejji tan mbeɗa wawi limdeɓe kamɓe fof kono noon mi waɗatɓe tan ɗum ɗo morlal jiire kono noon kamɓe fof mi salminiɓe mi juurima wonani kam weltade reftude ɗo hannde mi salmini aussi tout on équipe baɗɗo men accompagné o tigi ɗum noon Allah jarama woni ni en kadi ni belamma no feewi kono gasata kadi en duynoma en ndototo duttugol bammen Ali Sidi Ba mo ganduɗa kadi ne ko neɗɗo moƴƴo o yaltata men e kala saaha saabu lawol men battinigol ngol photo ko kay wonno sababu jaaden toon eɗen gonde Aïssa Gueye kono noon yo jomiraɗo moƴƴe makko ko neɗɗo moƴƴo mbo aduna foof heptinno mbo diwan o fof kadi ni horsinno o yaltata en ɗum noon tawi en puɗɗortaka tan wonko saabi ɗum kono gasnirde eɗen mbawi ɗum gasnirde en jetti noon ɓe ganduɗa ko wonɓe ɗo e Pindi TV mbimi waɗɓe feere ha jeeɗen woni Samba Diop e équipe mum en jarniɓe no feewi yo Allah rokkuɓe kadi ni sagoji mabɓe sababu ni wawde ɗowde hunde ha timma hitande vraiment ko Allah jogui jobde moƴƴiri yo Allah yoɓɓe ko noon ha yetti Baba Abou Daoudou e kala mo ganduɗa ko gollowo ɗo mi yetti on mi dowanima on mi jaari on sabu mi ala jubdi mon mi ala gable mon ɗum noon yewtere holmbo woni an ko ɗo waynori en ha saaha goɗɗo tawa ko tonggode 49 toon to karallagal ngal ko Samba Diop wondude Thiat Wala Allah jarama on jarama